Holi ɗum ko kaalatmi e jamma hoddiroore? ما أقول في ليلة القدر؟ قالت عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟ قال صلى الله عليه وسلم: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Aishata, mo weluya Allah woni e mum, o wi: E hey ma Nulaaɗo Allah, mbela a yii so tawii mi anndi ko jamma maaniijo wonata jamma hoddiroore, holi ɗum ko kaalatmi heen? Nulaaɗo Allah mo jam e kisal woni e mum o wi: Wi: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Firo mum e Pulaar: E hey ma joomi am, tigi ko aan woni jaafotooɗo, kayne aɗa yiɗi yaafaade, wadde ne yaafo mi. العفو محو السيئات والتجاوز عن الذنب فلا يعاقب عليه. Jaafugol woni momtugol bakkatuuji e jawtingol goɗɗo bakkatuuji haa waasa leeptireede ɗi. Yaafde, jaafgol, yaafnude ina fira e ɗemngal Pulaar huunde hoyfunde. Huunde hoyfunde nde ƴaggaani. So neɗɗo wiima yaafnu haala ka, hoto ƴaggin ka, ayno hoto tiinnu ka, firti ko yaa jaggir ɗum ko huunde hoyfunde. Jaggir ɗum ko hoyfi. Fuuy ko tiiɗaani, woppu ɗum. ليلة القدر لها شأن عظيم، يغتنم المسلم خيرها ويقوم ليلتها ويدعو ربه ويسأله العفو ومغفرة الذنب. Jamma hoddiroore ina jogii fiyaaku teddungu. Juulɗo ina alɗinoroo moƴƴere maggu. Kadi ummoo daroo e jammaagu maggu. Teene nodda joom mum, ñaagoo ɗum yaafuya e accaneede bakkatuuji. Tesko, kala duwaaw nder njuulu e ko wonaa nder njuulu, so aɗa waawi sellinde ɗemngal Arab, e so a waawaa kala, ina sellan ma kaalaa ɗum e ɗemngal ma neeniwal. Hono no firiraa dow e Pulaar nii, Allah Joomiraaɗo ina nana noddaali kaaƴe e cirkaali ndiwri e unngaali kulle. Alaa ko haali neɗɗo mo o tagiri yo rew mo. Docteur Ahmed Abdullahi Alhaniyi Imarat, tellinɗo Ceerno Ousmane Ba, firo Abusi, Daande Jaambaaro Leñol. Yo Allah waɗan en koorka ka, koorka njaɓaaka.